Fa aslihu baynahuma, moƴƴine hakkunde maɓɓe. Taw accu julɓe waɗa feddeji ɗiɗi. Nangondira e piiro e gere. Joɗɗon fanko. In noon no ɓe gerdi toon wo. Moƴƴa. No gasa. Si neeɓo e jooni ɓe watta on toon onon kadi, ma ɓe arna on. Moƴƴine hakkunde maɓɓe. Fa in bagat ihdahuma ala al ukhra. Si fedde goo noon tooñi ndeya fedde, yani e mayre ni tu. Nde jaɓaali moƴƴingol ngol kamɓe. Ɓe wi ko piiro tun, ɓe suɓike piiro. Fa qatilu allati tabghi. Onon kadi haɓe nde fedde tooñude, bewnde nden. Ko tooñaaɗo haana walleede. Tooñuɗo ko wallirte ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko nanngugol junngo makko ngon haɗa mo tooñugol. So jaɓaali, nanngodira e makko. Haa itta doole makko ɗen few. Haray o wallaama. Amma tooñoowo si accidaama e hoore mum, yo waɗu ko faalaa. O yooɓoto bakkaatu buy, nde mo tawoya Allah, tawa o rondike ha. Haɓe nde fedde bewde hatta tafi'a ha nde yiltito nde arta ila amrillahi e yamiroore Allah nden. Ko Allah yamiri yo yimɓe ɓen yo ɓe nunɗu, yo ɓe yurmondir, ta ɓe tooñindir. Si ɓe arti ɗon awa accon ni haɓugol ɓe. Kono fanni ɓe artaali ɗon haɓe ɓe. Fa in fa'at, si tawi nde arti, fa aslihu baynahuma, moƴƴintinne hakkunde maɓɓe bil adli no nunɗiri. Wa aqsitu, nunɗe de. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, yuhibbul muqsitin, himo yiɗi nunɗo ɓen si ñaawi. Innamal mu'minuna ikhwatun, anndu julɓe ɓen ko ɓe woni wo, ko ɓe siɓɓe. Julɓe ɓe wonaali si wonaa siɓɓe tun. Fa aslihu, moƴƴine bayna akhawaykum, hakkunde siɗɗankaagal mon ngal. Moƴƴine siɗɗankaagal ngal, waɗe kala ko moƴƴinta siɗɗankaagal neene gootoyaagal hakkunde mooɗon. Sabu na onon julɓe ɓen ko on siɓɓe goy. Wattaqullaha, hule Allah. La'allakum, no gasa onon, turhamuna, on yurmete. So on huli Allah, Allah yurminay on. O aya ko Suratu Hujurat o woni. Fa awjaba ta'ala, Allah towɗo on o waɗɗini, fi hadhihi al-ayati al-karimati, o aya tedduɗo ɗo, o waɗɗini ala al-mu'minina, e hoore gomɗinɓe ɓen, qital al-baghina, haɓugol bewɓe ɓen, tooñooɓe ɓen, idha lam yaqbalu sulha, si tawi ɓe jaɓaali moƴƴintingol ngol, ɓe jaɓaali sulfu on, haray ko yo ɓe haɓe. Ɓay haray ko ɗum ɗon lutti, mo maayi o ronku. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on o maaki, man ataakum, mo ari tawi on, ari ka mon, onon julɓe ɓen. Wa amrukum jami'un, fiyaake makko, fiyaake mon on fow no mooɓondiri. Ala rajulin wahidin, e hoore gorko gooto. Mo ari tawi hiɗon ardini neɗɗo gooto yo wonu fewjanoowo on, yo laamo on. On fop hiɗon nanondiri. Yon waɗi junngo wooto, ɗon fop ɗo jaɓani mo, 100%. So yamiri, on waɗay. So haɗi, on accay. Ko o yamirta kon koko moƴƴi, koko Allah e Nelaaɗo yiɗi. Ko o haɗata kon koko boni, koko Allah e Nelaaɗo haɗi. Goɗɗo non ara ɗon, o tawa on ɗon, yuridu, himo faala non, an yashuqqa asakum, nde o seekata sawru mon ndun. Maana, o seeka konngol mon ngol, o luutindira on. O waɗa on pecce pecce. Aw yufarriga jama'atakum, maa ko o faala ko senndugol jamaa on, mon on. Ƴetta woɓɓe wonda e muɗum, haɓira ɓeya. O ara o tawa on fop, ɗon woni junngo wooto, ɗon woni konngol gootol, ɗon waɗi gooto yeeso mooɗon. Fop iɗon nanondiri. O ara noon o faale pooɗugol woɓɓe yaltinani, he, taw on tewto ko ɓeeɗa woni ko. Ɓe ko huunde kaariiɓe ni. Are ga, ko onon foddi e ɗum, ko onon haani waɗde ɗum, ko onon haani fewjugol ɗo. Ɓee ɗo ko, ɓee ko hoɓɓe, ɓee ko yettesooɓe, ɓe duwaaka ardaade on. Ndaara tun no waɗa heɓa mojo bum. Seeɗa woɓɓe tawta wona gere. Tawi ko ɗum o faala, laaɗo maaki faqtuluhu, ware o. O arɗo no faala waɗande on ɗum ɗo, ko o ko masiibo faalana on. O ko nambara ko tana. Yeddondiral, sertugol, addata sina tana. O wi waremo. So on heɓi feere waremo. Taw awan on ɗum hakkunde moɗon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, o rawahu Muslimu, o hadisi ko fillimo ko Imam Muslim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nulaɗo Allah maaki kadi, e hadisi goɗɗo goo, o maaki, "Man kharaja ala ummati," mo yalti e mofte an ɗen, "wa hum jami'un," tawi kamɓe fof ɓe moɓodiri, ɓe woni sengo, mofte ɗen fof woni sengo, kanko tun o yalti feere, woni min mi tawta on, mi tawta on, ko gere woni hakkunde meɗen. O wi, "Fadribu unuqahu bisayfi," soppire dande makko nden kaafa, taƴire dande makko nden kaafa. Ka'inan man kana, wonɗo wo wonɗo. O woni arabujo, o woni ɓalejo, o woni jon jawdi, o woni mara jawdi, o woni jon gandal, o woni majjuɗo, no wayi o. Sabu, si mofte ɗen fof, jama on fof wontiri sengo. Kanko tun o yalti, o woniri sengo. Faalama kadi poɗude yimɓe goo watta e makko. Wona feddeji ɗiɗi, añindirɗi, haɓindirayɗi, oɗo faalama aawde tana. Ɗum noon, lekki kin taƴugol daande makko nden. Rawahu Muslimun aydan. Oɗo men ko Imam Muslim fillimo. Wa ajma as-sahabatu ala qitali al-baghi. Sahaba ɓen no fottani haɓugol bewɗo toñowo on yaltuɗo rebeli contre lamɓe julɓe ɓen. Tawa julɓen fof no fotti hoore maɓɓe, ƴetta alaji, kaafaje, pinkaje e laɗɗe, darto inna wara e julɓe ɓen. Wal baghyu, ngol konngol ɗo, baghyu, bewre, tooñe, fil asli, lasli on, ma'nahu, ma'na muɗum al jawru, ko tooñe, wa zulmu, fahin e tooñe, wal udulu anil haqqi, e selugol accita goonga. Ko ɗum woni lasli konngol ngol, ko tooñe, ko tertagol goonga to, yaha jokka ko wona goonga. Fa ahlul baghi, yimɓe tooñe ɓen, ani yimɓe bewre ɓen, hum ahlul jawri, ko ɓen woni yimɓe tooñe, wa zulmi. Jawru wa zulmu ko gootum. Wal uduli anil haqqi, e selgol accita goonga, wa mukhalafati, e lundagol ma alayhi, ko woni e mum kon, a'immatul muslimina, almamiɓe julɓe ɓen. Ko ɓe woni e mum kon, laawol ko ɓe woni e mum, ñaawore ko ɓe woni e mum, on tigi sela accita ɗum ɗon, lundo ɗum ɗon few. Dalika ɗum ɗo, ko waɗi noon annahu, ko haani anndugol kon la budda, feere ala na, feere ala, lil muslimina, nde laatanto julɓe ɓen, min jama'atin, immorde e dental jama, moɓondirgol, wa imamin, e ardiɗo almami. Feere ala, julɓe ɓen si tawi ko yo fi maɓɓe on yo feew, ɓe wuura e hoore ɓuttu, e nanondiral, tawa ɓe suusataake, ko be ɓe moɓondira, ɓe wona jama moɓondirɗo. Si ɓe woni jama moɓondirɗo, ko be ɓe ardina goɗɗo yeeso maɓɓe. No Allah waɗiri noon yimɓe ɓen, ko be woɓɓe wona yeeso, woɓɓe wona ɓaawo. Woɓɓe wona ardiiɓe, ɗowooɓe, woɓɓe wona ɗoweteeɓe. Woɓɓe wona yeeso, woɓɓe wona ɓaawo. Ko noon gasirta. Qaala, Allah subhanahu wa ta'ala wi, ka hollugol ɗum, o wi, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Fii yo yimɓe ɓen wonu jama gooto, mooɓondirɓe, Allah subhanahu wa ta'ala wi, jogite diina Allah kam, ɓoggol Allah ngol on fof, on fof nange ɗon, jogoɗon ɗon. Wota on seedude, ɗum ɗo holli, si en fof en nangi nokku gootu, hara en seedaali. Hara en woni jama nanguɓe huunde wootere, fewti sengo wooto, gomɗini huunde wootere. Wa qala ta'ala, Allah towɗo wi kadi fahin, "Ya ayyuha alladhina amanu, ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum." O wi, "Hey, ko onon yo gomɗinɓe, ko onon yo julɓe." O noddiri en inde gomɗinal. O wi, "Ati'u Allah, ɗofte Allahu on. Wa ati'u ar-rasula, ɗoftoɗon nulaaɗo on. Wa ulil amri minkum, ɗoftoɗon joomiraaɓe yamiroore nden e mo'on. Ɓe Allah halfini yamiroore mon nden, yamiroore fiyaake mon on. Ɗum ko lamɓe ɓen e karmokooɓe ɓen. Ko ɓee ɗo ardi. Ɓee no ardi ka dawla, ɓee no ardi ka diina. Yo ɓee ɗo yo ɗofte fannin ɓe yamiraali yeddugol Allah. Wa qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "Usikum bi taqwallahi," mi wasiike on kulol Allah. "Wa sam'i wa ta'ati," mi wasiike on nanugol, ɗofto wonande ardiiɓe on ɓen ka diina e ka dawla, si ɓe yamiraali yeddugol Allahu on. "Wa in ta'ammara alaykum abdun," hay si tawi laamike on yette soojo. Kala ko yette soojo laami on, jaɓe, ɗofto ɗon. Oɗo hadith ko hadith Al-Irbad ibnu Sariya. Hadith on no juuti seeɗa ɓuri ni, kono ko nokku seede on tun o addi ɗo. Hadith on no wi'i, o wi'i kanko Al-Irbad ibnu Sariya, o wi'i ñande goo Nelaaɗo waajike men waaju. Waaju ngun, ngu hewtoyi ka waaju hewtanto waajaaɗo ɗon. Ɓerɗe amen ɗen fof huli men, jooti men, aani men, maapi. Gite amen ɗen fof wulli. Mo yiɗaa wo gite mum no ƴaara gonɗi. En wulli. Men wi'i mo, "He, Nelaaɗo, ngu waaju ɗo no wayi wa waaju wonɗo e waynaade." Ɓe faami e waaju ngu wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama hewti ka o faato. Ɓe inni wasiyo men. Riwaaya goo wi'i, "Ene, ko honɗum yamirɗaa men? Ko honno accirɗaa men?" On tuma ɗum o addi ka ɗo haala. O wi'i, "Miɗo wasiyo on kulol Allah. Miɗo wasiyo on nanugol ɗofto wonande wonɓe e hoore mon ɓen. Walaw ta'ammara," ta'ammara ko wongol amir, wongol yamiroowo. Hay si woni yamiroowo, woni hoore mooɗon, abdun, jiyaaɗo. Hay si ko yette soojo laami on, jaɓe, ɗofto ɗon. Fayda laamu bonngu no ɓuri anngal laamu. Sha'ir o wi, sikki ko Alaji Saadu mo Dalen dey. "Wala ja'irun 50 aman afdalu min ummatin fi nisfi yawmin tuhmalu." "Wala ja'irun 60 aman afdalu min ummatin fi nisfi yawmin tuhmalu." Lanɗo tooñoowo, lanɗo bonɗo. O laamagol duuɓi 60. Sinda ɗum ɗon edi jama on accitegol, hara lanɗo alaa fes feccere ñallal gootal. Naam. Ɗo no holli, oɗo hadis no holli, hay si tawi ko mo fodda e laamaade laami, si woni tabitanii mo hendike fof o jogike. Tawi ittugol mo ngol tana on ɗuuɗay ɓuri ko woni tana mo woni e waɗde on, haray ko yo acce ɗum. Wa hada, ɗum ɗo, min ad-daruriyati, ko e obligation ji ɗin jeyaa, yani ko ɗi gasta ko e ɓaawo mum ɗin jeyaa. Wonugol tawa lanɗo yamiroowo no woodi. Li anna binnasi hajatun ila dhalika. Sabu yimɓe no jogii haaju e ɗum ɗo. No jogii haaju e lanɗo, wonoowo yeeso, ɗowa, ardo yimɓe ɓen, holla ɓe ko moƴƴi, defanda tooñeeji ɗin, pooɗana ɓe moƴƴereeji ɗin. Sabu honɗum? O wi li himayatil baydati wa dhabbi anil hawzati wa iqamatil hududi wa istifa'il huquqi wal amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Fii honɗum hato jinne nge lanɗo? O wi sabu e reenugol al bayda, ene ko woofoonde, kono ani ko leydi ndin e hoɗuɓe ka leydi ɗon e biyenji maɓɓe ɗin. Fii hiwgol nokkuure nden. Wa dhabbi anil, dhabb ko riiwugol pottina, anil hawzati, gadi fayin, gaay nokkuure ka wonaa ɗon e yimɓe wonɓe ɗon ɓen. Dhab ko raɗagol pottina. Himaya ko howgol. Hiwgol hara araali. Maa si ko bonnata kon ari raɗo pottina. Wa iqamatil hududi, e ñinnugol keeri ɗin. Si lanɗo alaa keeri ɗin ñinnataake. Manani, ani wartagol warɗo. Ɗum ɗon ko lanɗo. Taƴugol junngo gujjo, ko e juuɗe lanɗo. Foccugol waɗɗo zina, ko e juuɗe lanɗo. Foccugol yarɗo beere, ko e juuɗe lanɗo. Wa halumma jarra, ɗiɗo keeri fii ñinnugol ɗi, no haa ton jini heɓugol lanɗo. Wi o yo waɗe, yimɓe ɓen waɗa. Acce, yimɓe ɓen acca. Wastifa'il huquqi, e hettugol haqqeeji ɗin. Tawa si goɗɗo tooñaama, no woodi ka o wullitoo. Awa dey kaari no jatti men huunde kaari. Ɗan non inna jonnutumo. Si naa ɗum naa ko sikkuɗaa kon, siirete jooni, o jonnita mo. Istifa ko hettugol few haqqeeji ɗin, jonnita joom mum. Wal amri bil ma'ruf, e yamirgol ko moƴƴi. Wan nahyi anil munkari, haɗugol ko boni. Lutti e karamoko ɓen tun, haɗu ko ɓe haɗata ko boni kon, ɓe yamira, ɓe haɗa ko boni, ɓe yamira ko moƴƴi, ko seeɗa ɓe jaɓata. Kono si laamu ngu wi jooni, awa kala waɗɗo huunde kaari ɗo ko siirete. So waɗi ɗum ɗo, ko watteɗo huunde kaari. A ɗon buy ɓe accita no fi Allah ɓen accira e fi ɗum ɗon, fi naɗɗa suye o. Ɗum ɗo, ko ɗum watta yimɓe ɓen, ɓe wuura, tawa jon doole e lowɗo no waawi kafude. Waawo e waaweteeɗo no waawi huwondirde. Waɗi waawo on no anndi, so tooñi mo o waawata ɗo, no woodi goɗɗo go senngo dow makko. O ittanay mo tooñe ɗen. Si naa ɗum, si yimɓe wuuriri wa mummunteeji ɗin, wa kulle ɗen ka buruure, e mbaare lowɓe ɓen kan heɓi muraadu. Haray lowɓe ɓen, ɓe mara doole ɓen, ɓen ɗon heɓi muraadu. Ko ɗum kala leydi ka tawata laamu nunɗungu, kelɗungu, jogiingu doole alaa, wurugol ɗon haray ko jarrabuye. Heɓay sonja. Tawi goɗɗo tooñete, alaa ko wawɗa. O innama yaw ka faalɗa o. Yaw wuldiɗa ka faalɗa o, merde. On mbo hoolorɗa. Ɓen ɗo ko mi faala o, mi waɗay. Ha? Ana gondo ana to, ɓen no tampi. Naam. O wi, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyata rahimahullah, oɗo karamakojo maaki, yajibu no waɗɗi an yu'rafa nde andete, anna wilayata amri nnasi, wonde, heftugol fiyaake yimɓe ɓe, mana laamagol yimɓe ɓen, min a'zami wajibati dini, ɗum ɗo no jeya e ko ɓuri mawnude e waɗɗiɗi ɗin ka diina. Ani suɓagol ardotoɗo julɓe ɓen, laamotoɗo yimɓe ɓen, ɗum ɗo ko ka diina jeya, ko e bal, ko e piiji ɗi waɗɗiɗi molnaɗi ka diina ɗum jeya. Bal accu wurin, la qiyama lid-dini wala lid-dunya illa biha. Accu wurin daranagol diina e daragol fi aduna on. Yo diina kan daro heɓa doole, ma fi aduna on yo daro heɓa doole, ɗum gasata e ɓaawo laamu ngu. Be wilaya, wilaya heɓo. Lamɓe, yamirooɓe, waɗe, haɗooɓe acca. Si ɗum ala, ko hay diina, haray hay diina heɓata, darataako. Na fir aduna, fi développement, fi ɗum ɗo e ɗum ɗo, haray ɗum ala. O wi, "Fa inna bani Adama," o wi, tabitode ɓiɓɓe Adama ɓen, "la tatimmu masalihuhum," nafooreji maɓɓe ɗin timmata, "illa bi ijtima'il jama'ati," sina moɓondirgol jama on, "ba'dihim ila ba'din," woɓɓe go ara wonda e woɓɓe. No Allah waɗiri banu Adama non, neɗɗo on tun tun, kanko tun tun tun, o wata wonde feere. O wona kanko tun, o wuura feere, kanko tun tawa piiji makko ɗin fof no regili. O heɓa maslahaji makko ɗin fof timma, o waya. O tawa wonde ko kanko woni bahillojo, so hato jini e baafal kanko lesanta hoore makko baafal ngal. Ko kanko woni tafowo on. Ko kanko woni saññowo conci ko ɓornoto ko. Ko kanko woni mahowo suudu makko du. Ko kanko woni moƴƴinowo deftere ko jangirta ko. ko kanko woni waɗano hoore makko piiji ɗin fof, mustahil. Heɓoto piiji goo ɗi o faala, o ronka ɗi heɓde fes, tawa wata waɗde. Ɗin ɗon ko e junngo goɗɗo hendoyto. Himo hatojini ko woni e juuɗe yimɓe ɓen kon, yimɓe goo kadi no hatojini ko woni e junngo makko. Ko ɗum woni ko ijtima on, mooɓondire. Ɓeeɗa wona bahillooɓe, ɓeeɗa wona karamokooɓe, ɓeeɗa wona saññooɓe, ɓeeɗa wona mahooɓe, ɓeeɗa wona tafooɓe, ɓeeɗa wona serdalonɓe, ɓeeɗa wona rondotooɓe, ɓeeɗa wona addoyooɓe, ɓeeɗa wona yoɓooɓe, ɓeeɗa wona yoɓeteeɓe. Mo ɓe maslaha on ko ɗo woni. Ɓay noon ko ɗo maslaha on ko e mooɓondiral ngal woni, ndaare ko ɗum waɗi. Kaka yimɓe ɓuri ɗuuɗude wo, ko ɗon jawdi ɓurta heɓaade. Ko ɗon piiji ɗi ɓurta sattude. So a yi terrain no soode ɗo 3 milliards, Conakry ɗo. Tawa e woɓɓe ne jogii aynde ni e to, a ndaara ɗo haa ka to. Si ɓe yeeyima ɗon jooni hectare uji 10, ɓe yeeyima ɗum 10 millions, ayna mi wakkilaaki. Fof ko leydi. Ko on ɗum ɗo sattiri ɓuri ɗa. Tawa ɗo yimɓe buyno ɗo, ɗa yimɓe buy alaa ɗo. Ɗum wasi maslahaaji yimɓe ɓen huntike wo, ka yimɓe ɓuri ɗuuɗude ɗon. Ka yimɓe ɓuri ɗuuɗude ɗon. Kala ko hato jinɗa a tawa no woodi. Ron heddi si a mari coggu mum. Ndaaro Conakry ɗo. Fewndo o fewndo, a taway mango no woodi, leemune no woodi, e kaaba no woodi, ɗum ɗo e ɗum ɗo no woodi. Or que sa yahi jooni e nokke a jogii ka fulawa, a taway fewndo ɗon si tawi na dabbo ne mum tawi ɗum ɗon alaa fes, no a wona lebbi tati, lebbi nayi tawa yiyata ɗum batte muɗum few. Holni ko yimɓe ɓen jogii maslahaaji yimɓe ɓen ko e nder yimɓe ɓen woni. Ɓay noon ko noon, fala budda lahum, feere alanaaɓe, inda al ijtimaa, saanga ɓe mooɓondiri, min ra'sin, ɓe ɓe heɓa hoore. Wonta ɓandu nun tun, si ɓandu nun tun hoore ala, marsata. Wa qad awjaba shari'u, gonɗi waɗowo sharia on waɗɗini, fil ijtima'i al qalili, ka mooɓondiral seeɗawal, al aridi, yantungal, tawa neeɓata kadi hara iwi, al arid, koko waɗata seeɗa tun kadi acca. Muta suppito. Hay mooɓondiral wonowal seeɗa tun lance, waɗo sharia on waɗɗini waɗugol hoore, hoorejo. Tambihan ka andintinnugol, findingol, bidhalika, sabu ɗum ɗon, ala anwa'il ijtima, e nooneji mooɓondiral ngal. Ko ɗum o faala wiide ɗo. Nelaaɗo maaki kanko jeya e waɗooɓe sharia ɓe, ko Allah e Nelaaɗo tan watta sharia. O maaki seteeɓe ɗiɗo, si hiɓe yahude, yo ɓe waɗu goɗɗo hoore, amir. Si ɓe waɗaali goɗɗo amir, ko seytaane on amiru maɓɓe. Ngal ɗo ko tummbondiral fannu nga, ko yimɓe ɗiɗo pet. Ko aarid kadi, ko seeɗa ni ɓe fottu ka laawol, si ɓe hewtoyi mo ɓe jokki haaju mum, ɓe serti. Yani ko ɓe tummbondiral limite. E moman huntu. Hay ɗo yamiraama yo ɓe waɗu hoore, ɗum ɗo itti e sikke ka mooɓondiral njanal woni tawa kadi ko duumotoongal. Ɗon kan itti e sikke, yo ɓen ɗon waɗu hoore. Si ɓe waɗaali hoore, haajuji maɓɓe ɗin fewata. Wa qala rahimahullah, Ibnu Taymiya o maaki, fayin yo Allah yurmin mo, o maaki, wa minal ma'lumi, no jeyaa e ko anndaa kon kadi, anna nnasa, wonde yimɓe ɓen, la yuslihuna, aw la yuslahuna, aw la yasluhuna, ɓe moƴƴata illa bi wulati, sina hara ko hooreeɓe. Yimɓe ɓen, ɓe moƴƴata alhaali maɓɓe, ɓe wona feewɓe, wonɓe honnête, si wona hara ko lamɓe ɓe heɓi. Walaw tawalla min adh-dhalamati, hay si tawi noon ardike, woni yeeso tooñooɓe ɓen, hara ko tooñooɓe. Fa huwa, ɗum ɗon, khayrun lahum, ɓuri moƴƴude, moƴƴande yimɓe ɓe, min adamin, edi waasegol ardiiɓe few. Ko wiɗen kon lanɗo tooñoowo no ɓuri anngal lanɗo. Ko woni neema on, e neweende nden ko heɓugol lanɗo nunɗuɗo, moƴƴuɗo, feewuɗo, yurmeteeɗo. Kono no wayi o, no wayi, woodegol lanɗo no ɓuri anngal. O wi'i, kama yuqalu, wano wi'irete non, Sanatun min imamin jairin khairun min thalath, min laylatin bila imaratin. Ɗo no nandi si mawɓe men ɓe nandi ko ɗo ɓe yi ɓe ƴetti. Ka o wi noon, "Wala jairun 60 aman afdalu min ummatin fi nisfi yawmin tuhmalu." Ɗo o wi no wi'e sanatun, hitaande timmunde, min imamin jairin, hara ko lanɗo tooñoowo, laami hitaande timmunde, khairun, sinda ɗum ɗon, ɗum ɓuri moƴƴude, min laylatin, edi jemma gooto feƴƴuɗo, bila imaratin, ko alda e laamu fes. Sahih. Sabuna jemma gooto, tawa andama laamu ala fes. Ha ɗon lowɗo tampay. Mo ɓe no yahande mo andi o ɗo no mari goɗɗum, no wawa mo. E nder ɗon ye weetu, ko njelo warete, ko njelo jattante, ko njelo violation ji njelo watte. No gasa ɗin ɗon waɗɗi ɗon, tawa o lanɗo toñuɗo e nder hitande nden fuu waɗi waɗali. Intaha ko ɗo haala Ibn Taymiya kan hatte. Fa idha kharaja ala al-imami, si yalti contre almami o, ani kharaja ala, ko yaltugol contre. Kharaja ila, ko yahugol. Kharaja ila al-masjid, o yahi ka juulirde. Kharaja ala sultani, o yalti e ɗoftare laamu ngu, o woni rebel. O wi, "Fa idha kharaja", si yalti ala al-imami, e ɗoftare almami on, ɗoftare lanɗo on, qawmu yimɓe go, lahum no wodani ɓe shawkatun doole, ɓe mari armu, ɓe mari doole, wa min man'atun, ɓe mari défendre, ɓe mari défense, ɓe wela hewtude, ɓe mari ko ɓe défendre hoore maɓɓe, fayde goɗɗo wawata ɓe hewtude. Ɓe yaltiri bi ta'wilin mushtabihin. Ɓe yaltiri firo ma faamu waɗɗo jilɓanɗo ɓe jiɓi liɓi. Bi maana ɓeɗo jama heɓike ɓe yalti, ɓe wi kamɓe oɗo lanɗo ɓe wakkilaki o laamoɓe few, kamɓe oɗo na lanɗo maɓɓe. Ɓe waɗa ta'wil, no woodi no ɓe faamiri dalilji ɗin tawa ko faamu faljirejo. Ɓe inna o ñaawirta Alqur'ana e Sunna. Menen men yalti, men falƴitaka mo. Ko ta'wil. "Wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humu zalimun." O ñaawirande ko Allah cippiri ko ɓe on tooñooɓe. Ma ɓe yiya ɗo tasarrufu e makko, ɓe inna o waɗi hunde kaari, waɗi hunde kaari, lanɗo julɗo watta ɗum. Menen men wakkilaki ɗum fes. "Yuriduna khal'ahu", hiɓe faala ɓorude mo ka jullere, ɓe oɗo men itta e mo fes. "Aw mukhalafatahu", ma hiɓe faala tun lunda gon ɓe inni oɗo menen o lamata ko men few. Menen men hendiki ko amen ga. Joni o jogorto menen kadi men jogori ga. "Wa shaqqa asa at-ta'ati", o seeki sawru ɗoftare. Inni menen oɗo men, o wiyata men waɗa, men waɗa, o wiyata men accu, men acca. "Wa tafriqil kalimati", o yaltiro ɗo o faalama sendugol konngol ngol. Yimɓe hari fof no nani no ɗofti, joni o faalama, ɓen kamɓe ɓe yalti ɓe ni menen, men tawaka fes. Fahum ɓeɗo wawɓe non, bughatun, ko ɓe woni bewɓe toñoɓe, zalamatun. Al-baghi, ɗum ɗo woni ko fanda ɗo. Fa yajibu, no waɗɗi alal imami, almami on, an yurasilahu, nde o nulondirta e maɓɓe. Yo immi goɗɗo go e maɓɓe tawa, ɓe naali yo yahu, gaso yahi to joni ɓe regilay mo kanko tigi. Kono yo immi, ma o winda kaydi. Fa yas'alahum, o landoɓe taw, amma yanqumuna alayhi, ko honɗum ɓe mondorani mo? Honɗum ɓe yi e makko? Ko honɗum ella, honɗum ɓe yi? Tama ko non woni, joni ɓe woni rebel. Ɓe yalti, kamɓe ɓe ƴetti pinka e kaafa, ɓe wi, "Menen, oɗo laamata ko men few." Joni o na ƴettugol tun avion je ha bomboya ɓe. Yo eto humpodira e maɓɓe, o lando ɓe enen. Jooni yeetelan ko honɗum monoran ɗon mi. Honɗum yiiɗon miɗo waɗa ko tawata ɗum onon hawrana on. Ɓe explique o. A waɗi hunde kare, hunde kare, hunde kare, hunde kare. Minen ɗum ɓe jaɓata ɗum. Ɓenne bon, d'accord, jooni ɗum ɗo mi régla, ɗum ɗo mi watta ɗum hannde kadi. Na haala ɓutti, haala kam ɓutta. Ma ɓe négocier ɗo, donc gasi jooni ko ko faalɗon ɗo kon fuu, ko honɗum faalɗon? Ko ya warru ni, ko ya warru ni, ko ya warru ni, ko ya accu ɗum, ko ya accu ɗum ɗo. He, ɗum ɗo fof welaafi, ɗum ɗo fof mi wata wadde. Kono jooni, min mi waɗna on ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Onon kadi muññe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe ne gasi jooni en fotti. Ma, ɓe ronka fof, ɓe na mene mi wakkilaaki. A waɗay fop sina ɗum mayde nde, min ittete. He, awa ɗo, ko jullere ma nde min faala. A iway koy. On tumati, si tawi lekki ala, ko mayre nden heedi ɗon. O wi, o lando ɓe, "Fa in dhakaru madlamatan," si ɓe jantike tooñe ko ɓe tooña, madlama. Hiɗa jatti men hunde kaari, hiɗa liɓani men hunde kaari, hiɗa waɗani men hunde, hiɗa waɗi men hunde kaari, hiɗa waɗi ɓe en ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si ɓe jantike ɗum tawi le hii ko goonga, azalaha, o itta tooñe ɗen. Wayno noon o gasi. On ko ministre jo kaarijo wanno ɗum ɗon, on ɗo mi décret, on nana décret kiikiɗe. Mi itti on ɗo. Haala ɓutta. Wa in idda'ahu shubhatan, si tawi ɓe nodditike toon, ɓe wullitike toon, jiɓi liɓi. Kashafaha. O yaltintinana ɓe ɗum ɗon, o feññina. A, menen min nani wonde ala juulude. Min nani a yaray. Min nani a fiima, a yaay dorog. O feññina ɓe ɗum, no, min mi juulay. Mais, minen waɗi juulide to ka présidence. Juulide no ari, are min holle. Jooni a, are no. Jooni mi adday caméra, mi juula yi on. O ittana ɓe jiɓi liɓi on. Si tawi ko jiɓi liɓi ɓe heɓi, ɓe heɓi toon probléme. A ɓen ɗe jawle ɗo, min nani inde hunde kaari, ɗum no min nana, min annda ka ɗum yaari. Kono ɗum woniri. Wiyano ko fii fof, mene min yiyaali geɓal. Donc, ɗum ɗon ko ni e ni e ni e ni yaari, o explique o. O laɓɓina. Hay l'islam, machallah, wallahi, ko wiyete démocratie, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɓay l'islam gollitiraka. L'islam ko mieux que démocratie. Wona wiyata ko jooni awa, non, min ko mi waɗi ko on wowlatake, a on ukkoto hunduko mon. La, o explique to, o wowlay. Ndaare, Omar, goɗɗo no wulliti e hoore makko. Ɓe yehi ko Shurahil Qadi, ka président Cour suprême o. Ɓay ɓe hewti, o faala, ino ko président, o chef de l'État on, e goɗɗo aynowo dammi. Ko on ɗon wulliti e hoore président on, ɓe ari ka ñaawo on. O, ñaawo on ko o ɗanomi mo, président on, o faala ɓandu julɗo. Ɗo ko mi Umar simple. O nami lanɗo. Yeeso ka ñaaweteɗon, wiyataake excellence alaa toon, ko kaarijo. Menen ɗo ɗiɗo, joɗɗin men nokku ngootu. Ndaara dalilji ɗin, jogiiɗo goonga o jonnitaama. O lanndi oya honto, honno dalil ma? E yewti. Koni l'islam ko lanɗo hombo hannde wike démocratie waawi waɗde ɗum? Omar, conci addaama, ittaama Bahrain. O sendi mo ɓe kaftaane, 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 kaftaane. Kanka ɗo hendi kaftaane. Ɓiɗɗo, kaftaane gooto. Ɓiɗɗo makko on Abdullahi hendi kaftaane gooto. Ɓay ɓe hooti ka suudu, ɓiɗɗo makko inni, "Baaba, mi faala jooni o kaftaane ɗo mi jonna on mo. Onon lombindiro on, on kaftaaneji ɗiɗi. Heɓon, ɓay ko onon yaltata yaha ka jama, ko onon heɓata hoɓɓe tedduɓe, ɗuma, onon chef de l'État on. Jooni min mi cippitike, mi jonni." O inni, "E baaba, jaarama, Allah waɗu barke ma." O ƴetti, ka o fokkiti noon waɗoygol khutba, o ƴetti, o lombiniri. O wi, "Ittaqullaha wasma'u wa ati'u." Goɗɗo inni, "He, he, la nasma wala nuti'u." Men nana, awa, nane jaɓon, ɗoftoɗon. Men sali, men nanata, men jaɓata, men ɗoftotako. O wi, "Alɗon bere rouge, ƴette mo, naɓon mo to." O wi, "Ko honɗum waɗi?" O wi, "Ko honno ɓe nanita men ɗoftora men, hiɗa sellude ɓurna? An hiɗa jogii dolokkaaji ɗiɗi, menen fof ko gooto gooto men heɓiri. Wiya emen nana men ɗofto, fii yo a laami, men solƴiti." Hannde ko laamu honngu hannde, goɗɗo suusi wonande ɗum lanɗo. Ko honno Umar wi? Umar wi, "Ene, Abdallah, Abdallah ɓiɗɗo makko, Abdullahi, ɗaɗon?" O inni, "Hii, miɗo ɗon." O inni, "Mi seedini Allah, o dolokke goɗɗo goo, ko na geɓal ma ngal?" O inni, "Wallahi, ko geɓal an ngal mi ƴetti, mi yonni ben an fii yo ɓe timmin kamɓe." O yayni, "Awa, walla jooni awa maake, jooni men nanay, men ɗofto." Hein? Kamɓe no lanɗo, ko citoyen jo. Ko citoyen ɓe ɓen hendi kon, ko ɗum o hendoto. Heddo ko o gollitirta fii laamu kon. Ko nawigol ɓay, on tigi heɓi occasion jooni woni lanɗo, salla mooɓa e mooɓude. Hein? Wallahul musta'an. O wi si ɓe jantike toon jilɓaye, ɓe heɓi jiɓi liɓi, ko ɗum jiɓɓe, ɗum, ko ɗum woni men faamaali, mimaake waɗi hunde kaari. Yo laɓɓin, kashafaha, o laɓɓina ɗum pos, o explique o alaɓa pos. Li qawlihi ta'ala, sabu Allah to ɗon ko o wi kon, "Fa aslihu baynahuma", moƴƴine hakkunde maɓɓe, moƴƴingol ngo jooni woni hakkunde lanɗo on e rebelɓe ɓen. Hono moƴƴinirte, si ɓe jantike wonde ko waɗi haa ɓe woni rebel, ko sabu hunde kaari. Si tawi ko goonga maɓɓe, yi lanɗo on ɗon himo tooñi, o acca, ɓe arta e ligne on. Si ko woɗno wonno ɓe faamaali, ɓe faamine. Si woni noon ɗum fop, on tumati marsali, si goɗɗum ngo waɗa. O wi, "Wal islahu", moƴƴingol, "innama yakunu bidhalika." Moƴƴingol ngol ko ɗum ɗo wonirta, ko ɗum ɗo moƴƴinirte. Ko si tawi hiɓe munoranno mo goɗɗum, o lanndooɓe, ɓe yewta mo ɗum. Si ko tooñe, o itta tooñe ɗen, o acca. Na haray moƴƴi, haray ɓutti. Si ko jiɓi liɓi, ɓe laɓɓinana ɓay, ɓe wi, "Idha dhahara sababu batala al ajab." Si sabu on feeñi, ngalaw iway. No waɗi piiji go a yiyay ɗin na, "Ko honɗum waɗani ɗum?" Tawa sa anndi sabu on ene, "Ah, non, y a pas de problème." Fa in kana mimma yanqumuna minhu, si tawi ko ɓe monorani mo ko mimma la yahillu fi'luhu, ko tawata dagaaki waɗugol ɗum, ko ɗum o waɗi, ko ɗum si metti ɓe, haa ɓe ƴetti pinka, azala, o itta ɗum ɗum. Wa in kana halalan, si tawi ko o waɗi kon, koko dagi, lakin kono iltabasa alayhim, fiyaake on jilɓaniiɓe. Fa atagadu, ɓe fiɓi, annahu, no kanko, mukhalifun, ko o lundino lil haqqi, wonande goonga, bayyana lahum, o ɓangirana ɓe dalilahu, ka o cippi haa o waɗi ɗum. Wa azhara lahum wajhahu, o yeeto ɓe yeeso ngon, ko sabu ɗum ɗo mi waɗani ɗum ɗo. Si tawi koko harmi o wonno e waɗde, ɓeyna menen ko sabu hunde kaari, ko wonda e waɗde ɗum ɗo, koko ɗum wasi men, ɗum ɗon menen men jaɓata pinka on. O ina an ɗon mi watta piskin no harmi. Njaarama. Ɓe moƴƴini. Ko wanno kon koko dagi. Kono, masalan, o ƴetti jawle o jonni woɓɓe, ma o taƴi leydi o jonni woɓɓe, ɓe non, non, fi on ɗum, ɗum en faamaali ɗum. Fi on ɗum en, ɓe ƴetta pinka. O ina, ɗum ɗo mi taƴi, mi jonni ɓeeɗo, ma mi jonni ɓeeɗo ɗum ɗo. Kono ko honno woni dalila am o? Ɓeeɗo ko ni e ni e ni e ni, ko ni waɗira ɗum ɗo, ko baayi waɗa, ɗum ɗo, donc ko ki Allah. En anndi jooni kamɓe woni tooñuɓe ɓe. Fa yajibu qitalu, no waɗɗi haɓugol ɓe, hatta yandafi'a sharruhum, haa bone maɓɓe on duño potto, wa tutfa'a fitnatuhum, fitna maɓɓe on ɗaano. Kono, wa yutajannabu fi qitalihim al umura taliyata, no rente woɗɗite e haɓugol ɓe ngol, ɗi piiji arayɗi ɗo. Si en wi en haw, yo ɓe haɓe, kono ɗi piiji ɗo, ɗin ɗon en rentoto na en haɓirɓe ɗin ɗon. Awwalan, yahrumu qitaluhum bima ya'ummu kal ghadha'if al mudammira. No harmi warirgol ɓe ko tawata ko hunnata ko général. Wano misilji lancooji ɗin. Na waɗi misilji tawa waray ɓe fof nde wootere fayda. Na ɗum. Ma adda avion je bombira ɓe, bombuje. Na ɗum ɓe warirte. Thaniyan, ɗin mun ɗum, yahrumu qatlu dhurriyatihim wa yahrumu qatlu dhurriyatihim wa mudbirihim wa jarihihim wa man taraka al-qitala minhum. No harmi wargol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen warataake de, ko njanduɓe ɓen. Wa mudbirihim, e wonɗo e dogude, doguɗo maɓɓe on, o ɗumannike tun o dogi, na ya jokkintimo ɗon kural. Wa jarihihim, barminaɗo e maɓɓe, tawi koyngal ngal heli, mo waali, o wawata wadde ay hunde, arata ɗo gaynitamo. La, terto oɗo joni andi oɗo bone makko on, oɗo bone makko on ɗanike. Oɗo o heɓi ko helno, on ɗo naya timmintinmo. Wa man taraka al-qitala minhum, e kala accituɗo e maɓɓe gere, minni min, mi sortike ko e ɗum. Yahi jokki haaju mum joni, naya wi noon, kono hari ko an e maɓɓe wonduno. Donc hari, mois de mars hari ya wonde maɓɓe ka. Non, kono mi tertike ɓe joni, makkini mi taw ɗum na, on no waratake hande kadi. Rewɓe ɓen, rewɓe maɓɓe waratake. Ɓiɓɓe ɓen waratake. Doguɗo, wonɗo e dogude e maɓɓe waratake. Accituɗo sorti e maɓɓe fes yehi, acciti gere on, on waratake. Barminaɗo tawi hande kadi wawata wadde hay hunde, on no kadi gaynitatake. Thalithan, tammun ɗum, man usira minhum hubisa hatta takhmuda al fitnatu. Kala nangaɗo e maɓɓe, wona yo ware. Ko wona ɓe o soke ha fitna maɓɓe on ɗano. Si on ɗon sokama ha fi maɓɓe lanni few joni hande kadi, e woɓɓe go dogi yaari e leyɗe go, e alaji maɓɓe ɗin jattama joni fi maɓɓe ɗumanike deƴƴiti, on tuma ɗi soki maɓɓe ɓen ɓe accite. Ko nayi ɓe ware. Rabi an naya ɓum ɗum, la tughnamu amwaluhum, jawle maɓɓe ɗen honatake. Li annaha ka amwali ghayri min al muslimin, sabu jawle maɓɓe ɗen ko jawle julɓe. No wayi wa jawle julɓe luttuɓe ɓen. La yajuzu igtinamuha, dagaki hettugol ɗum waɗa ɗum konate, on jawdi konateri. Li bagai, milkihim alayha, sabu heddagol jeyal maɓɓe ngal e ɗen jawle. Se en haɓoyiɓe, en fooliɓe, ɓe dogi, ɓe acci jawle maɓɓe ɗen. Wona en armoɓe. Adde, jawle maɓɓe ɗen kamɓe jeeyi. Ko en nangu law men arta. Ko fandare men ɗen enen ko ɗanningol fitina o. Kono koɓe julɓe. Koɓe gollitiri o koɓe julɓe. Kala kadi waraɗo e maɓɓe, mo warɗen e maɓɓe o, en juulay mo, lootay mo, waɗen mo kasange juule mo, surroy mo ka berɗe julɓe ɓe. Sey ko julɗo. Ko woni tun ko julɗo faljuɗo. O wi, "Wa ba'da inqida'il qitali," ɓaawo lannugol gere ɗen, "wa khumudil fitnati," e ɗanagol fitina on, "man, wajada minhum malahu biyadi ghayrihi," e goɗɗo e maɓɓe kala tawoyɗo jawdi mum ɗum e jungo goɗɗo go, "akhadha," o ƴettay ɗum. So en yahi woɓɓe go ƴettoyi jawle maɓɓe ɗen, fitina on ɗanoyke fes, doole maɓɓe ɗen iwi, ɓe aroy ɓe tawi goɗɗum e jungo ma, o wi, "A, ɗum ɗo ko min jeeyi, ya andi ko min jeeyi," ko yo hettu. "Wa ma, talifa minhu halal harbi fa huwa hadaru." Kala no jawdi maɓɓe ko bonno e nder gere on, ko lowane go bonnoyi jawle maɓɓe ɗe, ma e nder piiro ngon, jawle go boni, o towangal boni, ɗum ɗon ko mere wiyatake joni awa ɓay fitna on ɗanike, joni yahunoɓe yaadi e lanɗo on gere on, kala ko bonnoyi toon ɓe yoɓay, ɓe rambusay fof la, ɗum ɗon ko gere yaadi e muɗum lanni. "Wa man qutila min al fariqayn fil harbi ghayri madmuni." Kala waraɗo e feddeji ɗi non, woni ko kote laamu ngun, woni ko kote maɓɓe kamɓe rebelɓe ɓen. Kala waraɗo ɗon, on ɗon ghayru madmun, aray o yoɓatake diya makko, fus woni ko perte. Warɗo on, warɗo mo on wartatake, o itintake kadi diya. Qala Zuhriyu, Imamu Zuhri o wi, Muhammad bin Shihab az-Zuhri, o wi, "Hajatil fitnatu," fitna memmininoke, e wifi irtike, wani nduluru. "Wa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mutawafirun," wondi ɓe laaɗo ɓen no heewi hiɓe wooda, ɓe buy, "fa ajma'u annahu la yuqadu ahadun," ɓe fottani wonde hay gooto yottatake e ɗin fitinaji wannoɗi wartidira, hono Marakatul Jamal, Marakatul Siffain, andi ko gereji wanno julɓe, julɓe e julɓe warindira. Kono hay gooto wi'anoka, awa oɗa ɓay a wari oɗa, a wartete. "Wala yu'khadhu malun ala ta'wilil Qur'an." O wi jawdi ƴettatake si tawi koye firo Alqur'ana on tigi cippi, o faami faamu ɓoyliɗo ha gere waɗi e muɗum, haray jawdi makko ndi ƴettataake. Illa ma wujida bi aynihi, sina hara on tigi tawa e jawdi mum ndin kayri tigi e junngo goɗɗo, ina ɗum ɗo non, oɗo téléphone non ko min jeyi mo. O iPhone ɗo, a yaali photo an on ga. Ɗon so tawi jawdi makko ndin bi ayni, o hettay. Kono wiigol ko ɓay téléphone am majjuno ton, luttuno ton, on yoɓay. Ɗum alaa ton. Wa qala fil ifsah, jon deftere wiyete al ifsah, o wi'i, ka nder deftere ɗon, ittafaqu, ɓe fottani, ala anna ma yutlifuhu ahlul adli ala ahlil baghi, wonde ko tilfi kon yimɓe nunɗal ɓen, ko ɓe tilfi, ɓe bonni, ɓe bonnani yimɓe tooñuɓe bewɓe ɓen, fala damana fihi, haray fawtagol alaa e mum, yoɓataake. Wa ma yutlifuhu ahlul baghi, ko tilfi ɗum kadi yimɓe tooñuɓe ɓen, rebelɓe ɓen, e hoore yimɓe nunɗal ɓen, kadhalik ko noon kadi yoɓugol alaa. Ɓen ahlul adli, ɗo ko wonduɓe e laamu ngun. Jooni lanɗo on, no wiira noon, wiirɗen noon, ɓeeɗo ɓe yaltiiɓe woni rebelɓe. Ɓe ƴetti pinka, ɓe ƴetti aalaaji ɗin fof. O yewtiiɓe, kono ɓe jaɓaali fes. Tawi jaka, wonaande makko sabu tooñe ɓe yalti, ɓe yaltutu mone makko. Rewaama, reweteɗen fof, négociation ji waɗaama, moccooɓe mocci, tuttooɓe tutti, mo gerdama, ɓe wi, tawi be nge huɓɓa, nge huɓɓi. Ko yimɓe adlu ɓen, yimɓe laamu ngun, ko ɓe yahi ɓe bonnanoyi ɓeeɗa, ɓe yoɓintaake. Si ɓee to kadi bonnaniiɓe, ɓe yoɓata. Ɗum woni hadar. Wa in iqtatalat ta'ifatani min al muslimin. Si feddeeji ɗiɗi e julɓe ɓe haɓi, wano gereeji waɗi tani hakkunde leƴƴi, leñol, leñol nanngodira ni, ɗum harna fi politique. Leñol, leñol nanngodira, piira. Guerre civile. No waɗa hara sabu ko waddi ɓe kon ko leyɗe. Nanngodira sabu leyɗe. Piire ha, no piire sabu caangol. Piiji kafaaɗi. Piire ɗon ko julɓe fof ko julɓe. Kono piire ɗon wartinire ɗon ha jawle bonne. O wi, "Walam takun wahidatun minhuma fi ta'ati al-imami." O wi, ay gooto e ɗin feddeeji ɗon ɗiɗi alaa e ɗoftaare almaami, bal li asabiyatin, accu kan ko sabu jinngaamu, wiigol mene, mene, baynahuma, hakkunde maɓɓe. Maanaa ko sabu leƴƴi, leƴƴiyaagal. Aw talabi ri'asati, maa ko hakkunde maɓɓe toon faale laamagol toon, laamateeri hoy to sokoy koye hakkunde maɓɓe. Yani wonooɓe mawɓe nokkuure nden ɗon. No waɗude piirooji e nokkeeli goo. Soto keme, yani mawɗo lanɗo ɗuma. Soto kemo, ko soto kemo wiyete ka ko honno? Telen ɗon almuhim. Wono mawɗo gorol ɗon, ɗum no waawi waɗde gereeji haa piiro ara e hakkunde mum. Jooni ɓe ɗo naawi de ko fi yaltugol e ɗoftaare lanɗo on. Ɓe fof ɓe jaɓi ko lanɗo on woni lanɗo maɓɓe. Kono hakkunde maɓɓe toon, kuccu kacca waɗi, imma sabu leƴƴi leƴƴiyaagal, ma leyɗe ɗe ɓe kafuno, woɓɓe go haɓɓiti haalorayɗe, ma ɗum ko woteeji ko wonta ɗum hakkunde maɓɓe, ka nokkuure maɓɓe toon. Fahuma, ɓeeɗo ɗiɗo, ɗi feddeeji ɗiɗo, zalimataani, ko tooñiɗi kanji ɗi ɗino. Li anna kulla minhuma baghiyatun ala al ukhra, sabu goɗɗo e maɓɓe kala bewi e hoore e tooñi oya. Haythu la mizata li wahidati minhuma, tawde hay gooto alaa ko ɓuri e hoore oya, alaa ko senndi mo e oya. Fa tadmanu kullu wahidatin minhuma ma atlafathu ala al ukhra. Si ko ni, kala ɗo fedde goo, ko nde bonnani ndeya fedde, nde yoɓay, nde ƴettu kare ko nde garanti e mum. Wa in kanat ihdahuma tuqatilu bi amri al imam, fa hiya muhiqqatun. Si tawi noon fedde goo e maɓɓe hinde haɓude ndeya fedde, kono kayre ko lanɗo on yamiri nde, haray ko nden ɗon jogii goonga. Fa hiya muhiqqatun. Wal ukhra baghiyatun kama sabaka. Haray ndeya fedde ko nden ɗon woni tooñude nden. E misal, ko leydi wonno hakkunde maɓɓe. Laamu ngu ñaawi, ɓe jonniti ɓeeɗo leydi ndi. Ɓe wi ɓeeɗo taw memude ko ɓe jeyi. Jonditama lanni. Ɓe no mi wakkilaki. Merde. Ko justice wolta merde. Ko laamu wolta merde. Ko préfet wolta merde. Ɓe nangodiri e ɓeya. Ɓe piiri. Hara ko nde ɗo fedde woni toñude nde. Nde ɗa, ko nden no jogii goonga. Hiyal aadila. Idan ɗon, nden ɗon ko bonnani nde to kon, nde yoɓata. Kono nde ɗa toñude ko bonnani nde ɗa, nde yoɓay. Wa in adhara qaumun ra'yal khawariji. Si tawi yimɓe goo ɓe feññini feere nde fedde ɓooyunde wiyeteende Khawarij. Ko yimɓe yaltunooɓe e ɗoftaare Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ɓe wi Ali ko haana ɗo wareede. Jooni noon ɓe jogii ideeji hulɓiniiɗi. Fayda kamɓe julɓe ɓen fof ko heeferɓe. Lamɓe ɓen fof kamɓe fayda ko heeferɓe. Jooni noon, fayda on fikra, on idée ɗon hino heddi, no woodi jogiiɓe on idée haa jooni. No gasa, yani, ara ko idée on fof ɓe jogii maa ko seeɗa e idée on. Wano honno ka takfiri murtakibi alkabirati, wano heeforɗingol kala faggitiiɗo bakkaatu njano. Wastihlali dima'il muslimina, e dagingol hibbugol ƴiƴƴe julɓe ɓen. Wa sabbi sahabati, e yennugo sahaba ɓen. Fa innahum, no ɓeeɗo yakunna, ɓe wonay khawarija, ko ɓe yaltuɓe e ɗoftaare, bughatan, ko ɓe bewɓe, tooñuɓe, fasagatan, fasigiɓe. Fa in adafu ila dhalika, si tawi ɓe watti kadi e hoore ɗum ɗon, al khuruja, yaltugol, an qabdati imami al muslimina, e tamande lanɗo julɓe ɓen, e laamateeri makko ndin, wajaba qitalun, haray haɓugol ɓe ngol waɗɗike. Khawarij no jeeya e finde ko ɓe fiɓi, e wonde mo waɗi bakkatu njano, woɓɓe maɓɓe ni haray o yalti diina, woni kefeero. Mo waɗi zina, kamɓe ka maɓɓe woni kefeero. Mo yari beere, o woni kefeero. Mo ñaami riba, o woni kefeero. Kala bakkatu njani ɗi. Yukaffiruna al insana bil kabair. Woɓɓe inni ko manzila bayna manzilatayni. Haray mo si julɗo yari beere, haray o iwi ka julɓe ɓen ga, o hewtoyali ka heeferɓe ɓen, imo hakkunde ɗon ka frontière. Kala bakkatu njani ɗi kon tigi waɗi, haray o iwi ka julɓe ɓen ga fes, o kontaaki e julɓe ɓen. Kono o hewtoyali ka heeferɓe ɓen to taw. Imo ka frontière ɗon, o lumboyali. O iwi ga, o lumboyali to. Imo hakkunde ɗon. Jooni noon, ɗum defi ɓe. Wi'uɓe jooni, si on tigi mo, yawɓe kam inni haray on tigi lumboyi, o hewtoyi, woɓɓe ɓe serti ɗon. Ɓe woɓɓe inni haray lumboyi. So o yari beere tun, haray o lumboyi, o woni kefeero few. Wa keferɓe tun o wattana, o wattira. Ñaawooje heferɓe fof en ƴetta e jonne mum. En ɓorna e mo doloke heferɓe ɓen. Ɗum waɗi defi ɓe, tawi julɓe buy, ɓay julɓe buy ko noon wayi. Tentini ko yowondiri e lamɓe, politicien. Tooñere no ɗuuɗiri, politicien ɓe, lamɓe ɓen tooñere no ɗuuɗi, wargol goɗɗo. Ɓay wargol goɗɗo e hoore tooñe, ɗum ko bakkatu e bakkatu, njani, njani, njani molanaɓe ɗin. Kamɓe inni hara on tigi yalti diina. Ɓe wi julɓe buy ɓe dagini, ɓe inni ɓeeɗo fof ko haanaɓe wareede, ɓe fof ko regilteeɓe. Hein? Watti woɓɓe goo e fedde goo ɓe yenna e sahaba ɓen, ɗum noon ko Rafida, Shia ɓen, ɓe yenna e sahaba ɓen laaɗo, ɓe yenna ɓe e ley conci. O wi ɓe wawɓe ni, ɓeeɗo kontama ko khawarij, ko tooñooɓe, ko fasiqiiɓe. Kono yalli en yana e maɓɓe waren ɓe. Kono si ɓe watti hoore ɗon, kadi yaltugol e ɗoftaare lanɗo on. Ɓe bakkindiri ɗum ɗon e yennugol sahaba ɓe, ma ɓe bakkindiri ɗum e wiigol kala waɗɗo bakkatu njano ko keefeero. Haray lanni, haray ɓeeɗo ko haana ɓe haɓeede. Ɓe feƴƴintinni, ɓe yawtoyi. Qala Cheikh Islam Ibn Taymiya, rahimahullah, oɗo o maaki, fil khawariji, o woli fi ɓe yaltuɓe e ɗoftaare nde fedde kharijiyankoɓe. O wi ahlu sunnati, yimɓe sunna ɓe, muttafiquna hiɓe fotti, ala annahum wonde ɓe yimɓe khawarij, mubtadi'atun ko yimɓe bid'a, ko fefindiɓe, ko tawata ala no fewnelaaɗo. Wa annahu, ko haani kon kadi, yajibu qitaluhum, no waɗɗi haɓugol ɓe. Ɗum ɗo bin nususi sahihati, nassuji selluɗi no holli ɗum. Bal accu, qad ittafaqa sahabatu, sahaba ɓen fof fottani ala qitalin haɓugol ɓe ɗo yaltunoɓe e ɗoftare lamɓe ɓen on tumati. Wala khilafa bayna ulama'i sunnati, luutondira ala hakkunde karmakoɓe sunna ɓen, annahum no ɓe khawarijiyankoɓe, yuqataluna hiɓe haɓide ma a'immatil adli wondude e almami ɓe nunɗuɓe ɓen, dartode te almami ɓe nunɗuɓe, ɓe ɗo khawariji en ɓe haɓe. Si tawi lanɗo nunɗuɗo, fewuɗo, moƴƴuɗo, yurmeteɗo, laamike, hino ɓe khawarijiyankoɓe nden fedde hinde wooda. Ahlu sunna wal jamaa karama ko ɓe fof no fottani wonde ko yen darodo e o almami nunɗuɗo, haɓen ɓe khawarijiyankoɓe. Wa hal yuqataluna ma'a a'immatil jawri? Taw si non en daroday e lanɗo toñowo, haɓen ɓe khawarijiyankoɓe. O wi ɗo, nugila an ba'di ahli al-ilmi annahum yuqataluna. E gama e yoga e jomiraɓe gande wonde hii, hayti lanɗo on ko toñowo, kono en daroday e makko, haɓen ɓe khawarijiyankoɓe, rebel ɓe ɓen. Wa kadhalika man naqada al-ahda min ahli dhimmati. Ko non kadi mo firti aadi ndin e yimɓe aadodanoɓe ɓen. Ɓen kadi, hay si lanɗo on ko toñowo, darodote e makko fi haɓugol ɓe. Ahlu dhimma. Wonɓe woni ahlu dhimma? Ahlu dhimma ko yimɓe ɓe wona julɓe, wano annasara e alyahudu. Ɓe ara ka leydi julɓe ɓen, ka état julɓe ɓen, na meɗen faala wuurude e mon ɗo. Kono noon, min wonata julɓe de. Lanɗo julɓe inna awa men newni. Kono, ɓeɗen jogii condition ji. Keeferagal ngal na yon waɗu ngal ka taraw, ka kene. Na yon yaru beere peñeñe. Suuɗe nde ɗon waɗa dewe mon ɗen e piiji mon bonɗi ɗin. Suuɗe, ta on publice ɗum yeeso yimɓe ɓe. Go'o. Ɗiɗi, sonnaaɓe julɓe ɓen, ta goɗɗo e mon memo ɓe de. E tati on, on jonna impôt, on itta impôt, contribution mon on, fii ko laamu ngun woni on hiwde kon, e acci on wadde activité ji mon ɗin. E haalde ɗon ɓe signodira. Si ɓe yehi ɓe firtoyi ɗum, ɓe salike jonnugol impôt. Ɓe yaltintini peñeñe bone on, ɓe yara e beere, ɓe nodda yimɓe ɓen woni, "He, beere ɗum na fus. Yare, onon on fina." Paro, ɓe no ñoƴƴi on ɗo. Ya rewɓe, "He, yon tooña. Onon kadi fingite. Waɗe hunde kaari." Tawi ɓe murtina yimɓe ɓen. Woni ɓe ɗo, ɓe woni tooñoɓe. Lanɗo on no haani haɓude ɓe ɗo. Si ko lanɗo nunɗuɗo kan, no fottanaara koye dardude makko haɓen ɓe. Si ko tooñowo, yani ko bakagol tooñowo haɓa tooñoɓe. Yarli en accay ɗon inne joni tooñowo e tooño no gerdi toon wo. Allahumma adrib adh-dhalima bidh-dhalimina. Ka en tawta e ɓay tooñe ɗen kadi no ɓurdi. En tawta e oɗo sinda, oɗo edi ɓeeɗa. Ko ɗum o woni wolde ɗo. O wi woɓɓe goo wi ko en tawtu. O wi wa huwa qawlul jumhuri, ko ɗum woni konngol jumhuru en. Wa qalu, ɓe inni, yughza, no haɓidoye ghazwu, no haɓide jihadi ma'a kulli amiri, wonde e kala lanɗo. Barran ko moƴƴo ba, kana o laati aw fajira ma ko bonɗo. Idha kana al-ghazwu, si tawi woni gere, alladhi ɗen, yaf'aluhu, ɗe o woni e wadde, jaizan ko dagiɗe. Si lanɗo on no haɓudude e yimɓe, tawi l'islam no newni yo haɓudu e ɓen. En ara darde mo kanko lanɗo on, hay si ko bonɗo, taban, wonno gasa hay juulugol ko wonde o juulata, wonde juulata. Kono ɓay hare ko woni e wadde kon koko dagi, ko yo wallite, yo jokke, yo yaade e makko fi haɓugol ghazwu o. O wi, "Fa idha qatala al-kuffara," so haɓidi e heferɓe ɓen, awil murtaddina, ma yaltuɓe ɗoftare, yaltuɓe diina, aw naqidil ahdi, ma firtuɓe aadiji ɓen, awil khawariji, ma ɓe yaltuɓe e ɗoftare, tawa o haɓidi e maɓɓe, qitala hara ko gere, mashru'an newnaaɗe, qutila ma'ahu, haɓidete e makko, yani o yaadete e makko fi haɓugol, o tambitete, wonete ka telen sengo makko, kote makko. Wa in kana qitalan ghayra jaizin, si tawi noon gere mo o yano, mo tokkitoyto on wona gere dagiiɗo, lam yuqatal ma'ahu, tawtaake ɗon de, o wallite e gere o. Intaha kalamu, ko ɗo haala Cheikh Islam Ibn Taymiya, kanko ɗo ka hatte. Wallahi ko haala nafis, haala mumtaz. Wa in lam yakhruj haula'i alladhina azharu ra'ya al-khawarij an qabdati al-imami. Jooni noon ɓe ƴettuɓe feere khawarijiyankoɓe wonɓe heefoɗinde yimɓe. Si tawi ɓe yaltaali ɗoftaare almaami, ɓe jaɓi wonde ko lanɗo on woni lanɗo. Kono ɓe heefoɗinde yimɓe, "Ah, ko lanɗo, minen jaɓi ɗo ɗoftagol mo, kono ɓay o yara e beere, minen, on ko keefeero noon, kono gasi." Ceerno kaari en, ɓe waɗa e huunde kaari, ɓen ko heeferɓe. Oustaz kaari en, ɓe waɗa e huunde kaari, ɓen ko heeferɓe. An no woodi woɓɓe goo, ɓe jogii tun carte rouge. Kala mo ɓe yii, ɓe tawi ɓe jogi doloke mo l'islam o, ɓe ño'i o, si hawranaali, ɓe watti mo hawraali. Hein? Ɓe jonna mo ɗon carte, ɗan kisa an yaltu ka l'islam ga, yaltu ka teere l'islam. Tawi ko noon ɓe wayi, walam yashuqqu asa ta'ati, ɓe seekaali sawru ɗoftaare, lam yuqatalu, haray ɓe haɓataake. Wa ujriyat alayhim ahkamul islam, en dogina e hoore maɓɓe, doginte e hoore maɓɓe ñaawoji l'islamu ɗen. Lakin kono, yajibu ta'ziruhum, no waɗɗi yaggingol ɓe. Wal inkaru alayhim, e wiigol ko ɓe jokki kon ko munkar. Yeddugol ko ɓe jokki kon, inna ko jokkuɗon ko, ko fenaande. Onon on annda ko honno heefoɗinta yimɓe ɓe, sabu bakkatuji mawɗi. Wa adamu tamkinihim min izhari ra'yihim, e anngal newnangol ɓe fii yaltingol feere maɓɓe nden, wa nashri bid'atihim, e saakotugol bid'aaji maɓɓe ɗin bayna muslimin, hakkunde julɓe ɓen. Naam, ɓe warataake, kono ko yo ɓe ɓittine, ɓe toŋane, on watta conférence mukk, on almata ko ɗo mukk, responsabilité hay fus, ka mooɓuɗon yimɓe ɗo, waajiɗon ɗo wo, min sokoyay o. On windata defte mon on kadi saaki toon. Defte mon ɗe yeeyataake ga few. Ɓe ɓittine haa ɓe ɓiƴe. Fii wota ɓe kontaminu yimɓe, julɓe luttuɓe ɓen. Haray ko noon ɓe hana jogoreede. Hada alal qawli bi adami takfirihim. Ɗum ɗo ko konngol e konngol wonde ɓe wonaali heeferɓe. Ɓe khawarij. Wonde ɓe wonaa ɓe heeferɓe, haray ko ni ɓe jogorte. Kama alayhi al-jumhur, wano jumhur e yaari noon wonde ɓe wonaa ɓe heeferɓe. Amma man yara kufra al-khawarij, amma on yi'o wonde khawarij en ɓe nden fedde ɗon ko ɓe heeferɓe, fa innahu yajibu indahu qitaluhum bi kulli hal. Haray on ɗon ka makko no dagi haɓugol ɓe alhaali wo alhaali. Kono ko jumhur yaari ko, ko non ɓuri sellude. Ɗo, no woodi ko yimɓe foti e senndindirde. Ko tawata woɓɓe goo ɓe faamaali ma ɓe jaɓaali faamude. Ko wona e wolde ko ɗo khawarij, ko rebel. Ƴettuɓe pinka yalti inni laamu, lanɗo on, enen, menen e ma hay huunde e wonda. Ɗum ɗon yaltugol manifestation na gootum. Yalto manifestation no jaɓi wonde lanɗo on ko kanko laami mo. Kono himo wulliti, himo faala ɗum ɗo, ma o faalaaka ɗum ɗo. Nde wonno démocratie on, ko démocratie on jooni wona e gollitireede, ko démocratie on joɗɗini lanɗo on. Ko démocratie on kadi newni yo manifestation waɗu. Mo waɗi manifestation wiyataake o yalti e ɗoftaare laamu ngu. Ko ɗo fota e senndireede hakkunde koyte kum khawarij. Nde fedde to ma jogi ɓe nden finde, ɓen ɗon kamɓe nun yaltugol maɓɓe gol na yaltugol manifestation, inna mene réclame ɗum ɗo ma ɗum ɗo ma ɗum ɗa. Kamɓe ko wiigol ko laamu ngun iway few, men jaɓa ko o lanɗo fes, na o rien. Hara ɓe jogi kadi aalaaji, ɓe goltide aalaaji ɗin. Ko ɗum ɗon haray woni toon. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami diina kam faamu selluɗo. O arsiken kadi gollitirgol, o jaɓanan golɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɓe windaama na? Lande windaaka ka? Si goɗɗo. Faami. Ko goɗɗo nani, goɗɗo no wi'a, si gorko hefike, andi hefa ko ƴettugo heforde, hefa koyɗe ɗen, si tawi peƴƴi no toon, ma faraaji no toon, ma guri no immi. Wo si gorko hefike, o heɓata jawdi. Ɗum alwaaqi yukadhibuhu. Ɗo hato jina, ɗen adda dalilji wonde ngol konngol ko konngol fenaande won. Réalité on no fennimo. Woodi multimilliardaire ɓe, ɓe hefoto. Wano Saudi, Arabie Saoudite, hendu ɗum no yoori. Waɗa feera e koyɗe moƴƴi non. Feera e fara moƴƴi. Ko ɗum waɗi hay si ko lanɗo, ma patron jo, tawa ɓe jogii aray no toon heforde. Goɗɗum jooni ko moƴƴinaaɗo, goɗɗum ko kaaƴe. Aray ka yaati, yeeyte tan fof no yeeya. Ko ɗum ɓe ƴetta ɓe hefa fii ɗuytugol ko hendu ɗum feccata koyɗe ɗen ko. Hara ko multimilliardaire ɓe. No yoni fenaande, wallahu musta'an. Ɗum noon ɗuyta, Allah subhanahu wa ta'ala so tagi neɗɗo on, ka reedu yumma makko, o heɓi toon balɗe 120, Allah yimina e malaikaajo, yo yaw winda arsike makko on, ko heɓata kon fuu. O winda si ko malaaɗo ma, si ko malkisaaɗo. O winda lajal makko ngal. Ɗum ɗon, karamol ngol townitaama. Ko winda ko yoori ɗum ɗon montataake. Ɗum ɗon hefugol. So tawi windan ɗon ko milliardaire jo, o wonata. No hefagol ngol ittata ɗum ɗon. Wallahu musta'an. Allah arsuki en finde moƴƴere. Wa barakallahu fiik.